Salamu aleykum. Maaleykum salam. Subhanallah. Kono yaade yahde teeɗi. Ko mbatta ɗo? Ko an kay potmi wiide ko mbatta ɗo an? Hoko mbatta ɗo? Min ko mi bosaaɗo walla Amadou ko mbatta ɗo? Hey, Amadou noon. La ilaha illallah. Ha? An de ka dewne sikla mo? Aɗa gay koye erreur njahata wat seesa. Amadou an a wona neɗɗo ha? An gara galle mi adda sikla mi wonma mo présenté. Ndewa e mum. Hey, aɗa gay, aɗa gay. Ustu fere ma. Mi ustani. Haaldu seesa koye erreur njahata. Mi haalani, mi haalani. Anda kalta ko. An mi wonma présenté sikla mala ko mbatta sona rewde mum aɗa wonda e mum. E bo aɗa gay. Onon worɓe joni on gona yimɓe. Onon on gona yimɓe. Sabu sa woni ɗo neɗɗo mi wattama présenté siklam garaɗo wonde. E bo seesa o wona sehil ma. An oɗo miijo Amadou mbimi. Mi waɗani mum. Mi daƴƴani mbimi. Ma dañi bone wat seesa. Mi sohlani. Mi sohlani. An oɗo bola. E bo ɗum fere fere. Ko ɗum woni, eh? Ɓiɗɗo sona oɗo. Worɓe joni moƴƴani ndekete. An gara galle mi présente ma oɗo. Ndeke ko dewɗo e ma wara pour wondude e ma. E bo war seesa. Oɗo mala. Koye ɗum moƴƴi joni. Dogdu dow terrasse dogata so gasi tan a daroto. Mbimami hay dogdu dara. Oto yo wat fere. An wona neɗɗo ndekete. An cikkannomi ka neɗɗo ndekete an hakkille woni ka ala. An sa joguinomi hakkille mami présente mo sikkilam gara joɗɗa ɗo wonde. Ko an woni mo ala mo finani mo famani kono ƴeew sa ɓaƴama fam oto so dogi 180 sa ari dow dan yaɓɓo fere. Mi yaɓɓani. Ma yaɓ. Mi yaɓɓata. E Rugi. Rugi. Binta acca mi haalde e oɗo. Artir hakkille ma seeɗa. Ala, wona anda oɗo ko joom gallam. Joom? Joom gallam. Ala woto feren kay, ɓen volume ma, wullu kay. Aɗa yaha e erreur aɗa haalne mbej, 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 mbej mo gasata. Longel ɓumgel. Ɓuƴu ɓuƴu. Min de mi naji. Woto wonmo noon. Sabu ñanden nden tawmomi galle ma nde, sa yi mi wawa haalde. Goo ka sehilam. A noddi kam e intimité baɗo ni. Mi wawa bonnandemo ɗum. Quelle erreur? Ɗum waɗi teeymi. Mi haalani haydara. Kono oɗo kay kañum resimi. An noon mi felatama sabu gandodirɗen koye WhatsApp he. Wulla tan. A andano oɗo ko joom gallam. Ɗum waɗi goppirmi noon tan. Aduna wona haydara. Debbo mo songaki fof ɓuuri hamnade. I Binta. Binta an a ari a tawi joom galle ma gallam. Kalna kam Binta. Kono sa acci kam kay, mi continue mi wonde e mum. Wonde ga famani. Kono guila jiiɗa réaction am galle ma ni no kofortomi mbeɗa ɓiñ ma paama, wonna finani noon. Ɓe mbimami feren darto. Ɓuƴu ɓuƴu ande woppu ko mbatta ko. Binta ɓe gonde. Min mbaɗa ande o so andino min ka joom gallam. O metta yaltidde e ma. Sabu mbaɗa andi capacité makko no wayi. Min jaltidani. Kono o anda. O anda. A juumi, o juumi. Kono aduna wona haydara. Gorko noon woto bonno hakkude meɗen de. Ni Binta. Gorko woto bonno hakkude men. No nangirnoɗa kam hanke hecci hanki ni. Hande ɓurmi nangude ma. Sabu ka miñam an. Kam sinno ko goɗɗo, sinno ko galas kam wonta ndiyam ɓolam. Congelé kam nattat ɗo. Kono gacce barannoɗe natti fa o ngin. Binta. Feere ñaltoya. Mi hanti mi nattata, mi nattata wawde ñallude ko mi ñaltoyode. Ñallu, bisimilla ma, ñallu ha gottoɗen. Ala, acca mi ñaltoy. Ɗum kay wata haade annene ñallude sehilam. Acca mi ñaltoy ha gongol. A ñallata annene. Ha? Jooɗo kay Rugi o ya. Feede mu wa kay, wona hay gongol, feede mu wa kay. Binta, woppu tan mi yaha. Ha? Woppu tan mi yaha ha gongol. A jotta ko tan ha yimɓe gotto. Yo Allah faabu. Ndokon ma o jaka sono yooɗi noon. Ko ni no garduɗa woni feewa. Ɓuƴu ɓuƴu, annene aduna wona ni. A wonti ko songaki, o gila ari tan ɓaajmi ɗum kay fonno famde. Kono annene kay wona ni, ala kono fof waɗante. Hedde, seeɗa ta songa mo monto kadi. Joni hersi. Mi wul, mi wul. Min mi wima mi jagganani. Mi wul, mi wul. Ɓari hen gila nde. Ɗum ɗo min ta lawtade gonɗo. Ah, ɓuƴu ɓuƴu. Wonta wattude, ɗum somi yalti hen, wonta wattu. Wattata kay. Erreur, erreur. Wallahi darna, erreur. Aduna hande, ko worɓe ɓe ni tan bonnirta hakkude debbo e gorko. Kala jiiɗo ɗum ko mbanmi ko kam wonta wattu. Wonta wattu.